Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV bisimilla mon e roɓɓindu jaydeli moɗon weltare min dañata kala saaha huccidde e mon noon kadi min dañiri weltare e oɗo subaka altine hande ko wiɗon tan yo Allah waɗanen jaam hande noon wona altine ɓe sikki tan hande ma jogjoɓe sisiɓe kadi dañ ko kaali hande ko talata yo Allah waɗanen jaam goto fo salminama e inde ko noon manama e jettoɗe serenɓe men jettake e largotol calminama juura berta juuɗe ñaga duwaw yuppoye Sénégal e aduna fof hawɗo mborosawo kolluɗen caggal jaam dumo e nder leydi meɗen Sénégal ɗum ɗon noon hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe ko wiide on tan yon jokku ɓenninde kabaru oɗo woni tan Pindi TV koko waɗa pirate compte goɗɗo udditi oɗo saaha gam tan fuɗɗitade liggey muɗum e ɗum ɗon noon wiide on tan mbawɗon nanguirde hen ko ɓenninde information o e tan ɓenninde vidéo ji ɗi goto fo kadi rutto wawa wadde abonné no waɗirno abonné ni kono kañumne so waɗi abonné ha paari yo o tottu woɗɓe ɓe kabaru o kañumne wawa wadde abonné saabu minen haala meɗen ma wan ɗo ganduɗa wawa yettade ɗon kono ko onon jettinta ɗum ko noon ngol lawol ndeweten garen ko ɓuuri tengtude hande e banggal jaydeli ɗi ene jeeya hen sankare gardiɗo tan woni halifa général mo hadriya ɗo e nder leydi meɗen Sénégal woni Cheikh Aya Aidara kanko noon o sankimay weekend oɗo mo ɓennuden ɗum ɗon nañe jaydeli ɗi ha joni tan goɗɗum ko woni jaydeli ɗi woni ko fuɗɗi uddude koye woni ŋakkere kérosène ɗo e nder leydi meɗen Sénégal haala muɗum nani haale kono banggue dawrugol nane nder jaydeli ɗi ma en gar hen joni joni noon tigui gudditirten garen e jayde gendire Le Soleil e oɗo subaka altine hande dawri tan ko wiide omo ganduɗa kanko woni Benjamin Ndiaye woni gardiɗo tan banggue catholique aji ɗo e nder leydi meɗen Sénégal suuti konngudi makko ɗum koye weekend oɗo caggal nde ɓe mawnintuno Pâques ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ɗum ɗon noon ha joni ɓe gari tan e sankare Cheikh khalife général mo hadriya ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ni wiye Cheikh Aya Aidara ɗum noon dañi tan koye weekend oɗo dendagal hadireɓe dendagal julɓe leydi meɗen fo ina nelde duwaw ɗum ɗon ha joni tan ɓe gari e bidde ɓe mbi signodiri e Sénégal ko tolni fodde yaltinde milliard uji temedde ɗiɗi e capantati ɗi ganduɗa ena tan faye liggeyaji ɗi ganduɗa yete koye laabi fayi ɗo e nder leydi meɗen Sénégal caggal ɗum garene jayde source a eko wiyete eko haalte tan ɗo joni ne uddi koye banggal yette ŋakkugol kérosène ɗo e nder leydi meɗen woni ko tagata ha avion ji mbawa diwde ɗum saabi Doudou Ka gardiɗo aéroport international mo tan Blaise Diagne ɗo e Dakar e wiide makko tan oɗo saaha kay e kérosène nane lawol ŋakkude kono noon kamɓe aɓene daari ñiɓde koyɗe mabɓe wadde koɓe poti wadde ɗum koye nder jayde source a woni ha joni e source a ɓe gari tan konngudi ganduɗa walla ko wayno enquête ko watte faade hakkude Adji Sarr e tan Ousmane Sonko ɓe mbiyete o waɗanoma prélèvement ji toon to hôpital mo ganduɗa kañum woni hôpital mo Grand Yoff kono ɓe mbi tan so tawi prélèvement ji ɗiɗon mbaɗama holto tan ɗiɗo prélèvement ji battidi e holi moftude ɗum e hewto mofta ɗum ɗon woni konngudi ganduɗa nane nder source a ha joni ɓe gaari e yeewi askan wi ɓe mbi noon fawi tan laabi muɗum gam ɓe ganda holi laabi ɓe ndewata ko hoto ɓe daroto mo ganduɗa kay wi ko kamɓe opposition o woni lulliɓe ɓe daari tan koye konngudi ganduɗa rewani lawol mana ko pene woni Cheikh Oumar Anne nde o suuti konngudi makko ko wiide tan ɓe ganduɗa kamɓe goni lulliɓe konngudi mabɓe fof ko gonɗi hen kone wawi limtede jayde Les Échos hen gareten aéroport Blaise Diagne ɓe mbi oɗo saaha nani tan ŋakki kérosène ɗum ɗon noon woni ko uddi koye oɗo saaha ɓe mbi société dariɗo e ngal ɗon banggal ɗum woni ko tolne balɗe sappo e joyyi ɗi ganduɗa yete ɓe mbi oɗo saaha carburant ala toon to AIBD ɓe mbi yete oɗo saaha noon ɓe darima gam tan ƴewde holno ɓe mbatta ɓe daro ɗum saabu kamɓe toon to aéroport to koɓe saliɓe ɗiɗo konngudi ɓe mbi kay kérosène ina woodi toon hayso tawi ni aɓe koɓe jogui ko
o fotani walla yahani no fonno yarde ni kono noon ɓe mbawa wiide ko ŋakkere oɗo saaha Sadio Mané ɓe mbi tan oɗo saaha koye nani dari yete e koyɗe muɗum ha tiiɗi ngam tan andede hoto ballon d'or o wattinto saabu yete o jeeyama e jopaɓe peɗeli tan ngam jeeye e fotɓe wonde ballon d'or ɗo e nder leydi meɗen e aduna o ɗum noon kanko Habib Beye e tan Malick Traoré kamɓe noon ɓe daari tan ko wiide kanko Sadio Mané ala ɓurɗomo wadde mérito ballon d'or o kanko Jurgen Klopp gonɗo tan entraîneur makko oɗo saaha kanko noon o gasani kay walla o gaynani ha joni haalande Sadio Mané konngudi ganduɗa ko konngudi beldinande e noppi ɓe mbi Souleymane Sour kay ko waɗi ko welani nande kono kadi welani yiide saabu o tan wari ko joom suudu makko e tan ɓi ko debbo ɗum noon o jokki waldude e moɓe appartement goto toon to diwan mo France to oɗo jeeyi woodi ha joni garen e Guy Marius Sagna ɗum koye jayde Vox Populi kanko noon ɓe mbi tan ko candidat e député ji ɗiɗo mana sungoli panɗiɗe ndi législative uji ɗi ko candidat mo Pastef toon to diwan mo Ziguinchor ɗum ɗon noon o jeeyama tan nannaɓe e nder liste uji ɗi cuttuɗo kongude mum fawi ɗum e gardiɗo leydi o eɓe yaaɗi woni tan Aïda Mbodji wiide tan gardiɗo leydi ndi kay no waɗirta politique ni rewani lawol ɗum ko kongude makko Cheikh Oumar Anne noon kañum wapanani haydara lulliɓe saabu e kongude makko wi tan ɓeɗo kay ko darotoɓe saaha foof ina jaltina pene ina pawa ɗum e dow gardiɗo leydi ndi walla yimɓe muɗum ngam tan ruttinde liggey muɗum caggal ko rutti caggal oɗo saaha ne wawi ƴewtidede woni ŋakkere tan kérosène to ganduɗa kañum woni AIBD garen ha joni tan e trafic mo ganduɗa woni yankarta toon to aéroport to ɓe mbi noon ina jogori tan tellade less walla ruttade caggal saabi ɗum ko kérosène mo ganduɗa oɗo saaha nane lawol ŋakkude Diouf Sarr noon ɓe mbi holliri yete ha joni tan ko heddi e banggal makko walla yete ko ŋakki hawo waasi tan élection ji e ɓennudi ɗiɗo nden konngudi nane nder jayde quotidien le quotidien ha joni e nder jayde quotidien keddortoɗen ɓe mbi yete ha joni tan bid yaltini ko torne million ngaji temeɗɗe ɗiɗi e tan capantati e tati milliard ngam laaɓi ɗi mbawa yettinede ɗum noon ha joni tan ɓe mbi gardiɗo leydi ndi kañum ko faye législative uji aɓeni hen liggo gaɗeni jayde besbi le jour le jour noon ari tan ko ha joni hollide natal avion diwowo ɗum ɗon hollide tan wiide mabɓe kérosène ne wawi ŋakkude ɗo e nder leydi meɗen Sénégal saabu semaine aji ɗiɗi nani yete ɓeɓe ganduɗa kamɓe goni tottannoɓe Sénégal kérosène ɓe koɓe nanguɓe juuɗe mabɓe ɗum ɗon noon ha joni tan ɓe mbi to AIBD ko tigui ina sikka ma ŋakku kérosène garen ha joni e tan investiture uji paaɗi tan e élection ji pandaɗi ɗiɗo woni élection ji toɗɗade e suudu sardiji leydi meɗen ɓe mbi noon kanko Guy Marius Sagna omo jeeya tan e toɗɗaɓe ɗum noon koye liste yeewi askan wi wonata maire mo Ouakam noon Aziz Gueye kanko ɓe mbi o tawtoyi président Macky Sall e wiidemo ko tan laabi ɗiɗi amo joddo e gardiɗo leydi ndi aɓe jewtida ha joni dayde las kañum ari koye banggal gongal woni tan e école aji ɗi e enquête mo ganduɗa waɗama hen kamɓe COSYDEP mbaɗi ɗum ɓe mbi noon ko ƴewtinda e nder école aji ɗi woni tan ena heewi baɗe ganduɗa ko baɗe ɗe ndewani e lawol walla haalluji ganduɗa ko haalluji dogueteɗi walla haalluji ɗi beelani nande noppi walla gueɗe ɗe beelani yiide ɗum ɗon noon ene ha tengti e hakkude mabɓe e professeur uji mabɓe saabu so wona piile ko umme sukaɓe faye jangguinoɓe ɓe tan ko ɓe ganduɗa kamɓe goni sukaɓeɓe ka ittata konngudi ɗi beelani e nande caña ɗum e noppi jangguinoɓe ɓe ha joni tan ɓe kolliri Aïda Mbodji yette to diwan mo dillata to e wiide mabɓe tan oɗo saaha suuti konngudi famde ɗum e gardiɗo leydi ndi kono kadi bidde ɓe mbi e milliard uji milliard uji temeɗɗe ɗiɗi itti totti Sénégal ɗum noon ko faade tan deuxiéme phase mo terre e tan lawol gandani foti jokkude ha to diwan mo Tivaoune
Tiwawon fay toon to Ndar ɗum ɗon noon woni konngudi ɗi ngannduɗaa nane nder jaynde las ngaren e jaynde libération e oɗo ɓiɗɗo debbo cuutuɗo e konngudi muɗum wi tan toon to diwan mo Ziguinchor o waasi sukaaɓe makko nayo ɗum noon ko cowiɗo o wonno mataw tan ko funeɓe nayo o sowino o wi gotel ngel kay o waasi ɗum ko gila jibinaka ngel ɗon ari ko addani fittandu kono tato heddiɓe ɓe nde jibina ha pari nde ko nden ɓe jeehi goto goto o wi amo huccite sage femme ene wone téléphone muɗum ne waɗa whatsapp joom galle makko ni jooɗi ena jogui mette ɓiɗɓe muɗum ne jaaha goto par goto ha tato ɓe foof gasi ɗum ɗon o wi omo sohluno tigui ballal kono ko o heɓani ngal ɗon ballal kanko oɗo ɓiɗɗo debbo biyeteɗo Mariama Magui Diémé e nder jaynde libération ko ɗi konngudi jurminiɗi o addi ɗum ɗon fof noon natata ne caɗele ganduɗa ene yiya e nder hôpitaux ji meɗen Sénégal ha saabi oɗo ɓiɗɗo debbo reedu woturu ɓiɗɓe nayo foof o waasi ɗumen nane nder jaynde libération udden e jaynde stade noon e oɗo subaka ari tan ko hollidde Sadio Mané beele ne foti wonde futur ballon d'or ɗum ɗon noon e nder commentaire uji mamin goppu onon ne gaddon hen miijoli moɗon e oɗon banggue ɗum ɗon noon ha joni tan ɓe mbi ko amo jeeya ɓe ganda ne poti wonde ɗum walla ne mbawi wonde ɗum saabu yette oɗo saaha kay kala mo ganda ina foti hebde ballon d'or ɓurani ɗum wadde mérite Sadio Mané mon ji natal makko e natal tan omo ganduɗa kanko woni Abdou Diallo e jaynde moɗon oɗo subaka hande stade ko kañum tigui uddata damal udditen eɓɓore wonde ko noon tigui gareten e banggal gongal ɗum ɗon noon ko tan ɗiɗo konngudi oɗo ɓiɗɗo debbo addi e kesirde tan roɓindu jayndeli meɗen ko hen keddittoɗen saabu oɗo ɓiɗɗo debbo biyeteɗo tan Mariama kanko noon mette makko tigui o holliti walla mette makko tigui hollita e oɗo subaka hande e jaynde libération kanko noon on ji amo jooɗi e 6 amo yurmini tigui saabu ko heeɓimo ko noon ina musitane yurmini o wi ko toon to diwan mo Ziguinchor to ɗum kewi ɗum noon hollidde tan ko wayni walla goto fo e hôpital mo wawi yaade fo région mo wawi wonde foof hande ina woyto mette ɗe ganduɗa hande gasata mette ɗe ganduɗa nane nder ɓerde rewɓeɓe nane nder ɓerde ɓe cellani ɓe woni debbo noon woni gorko saabu debbo e gorko fo goto fo Allah ne fawoye muɗum ko ganduɗa ko tan no mbawirɗen wiide ni koko ganduɗa wawa waste woni rafi saabu rafi neɗɗo hay hoore musore neɗɗo wiyata joɗo semaine ha semaine ma tawa hay hoore musani ɗum ɗum ɗon wonata saabu enen fof ken winnaɓe eɗen gaari aduna eɗen jeeya ɓe ganduɗa hande goto foof so fini ene wawi ɗum ɗo muusa ɗum ɗuma muusa ɗum walla jooɗo ñalawma mo ganduɗa haydara musani ɗum ko wiide tan kala ko Allah fawata en yo taw eɗen mbawi rondade ɗum kala ko Allah tota fawata amen e dow e rafi walla ko ganduɗa ko goɗɗum yo taw eɗen mbawi rondade ɗum woni ko ganduɗa ina ñaague ya barke lewru korka ñaague kadi yo Allah jabbo duwawuji oɗo ɓiɗɗo debbo mo ganduɗa kañum wi ko guila 9h ha 19h ene wonde ngatiwere kañum toon to ganduɗa kañum woni to hôpital to ne woni cowiɗo ɓiɗɓe nayo ha gotel ngel addani fittandu heddiɓe ne gaari goto fo ne wonde fittandu muɗum o wattidi ko wasde ɗumen goto goto sukaɓe ne jaaha ha gasa o wi hay massa o nanani kanko oɗo ɓiɗɗo debbo mo ganduɗa o waasi sukaɓe makko nayo o nanani hay goto biɗomo deñu hakkille ma walla ɗum ko gueɗe Allah tan walla ko ni walla ko ni saabu so neɗɗo so woni won situation ji yitta ko réconfort o woni so woni mette yo darane no daranete ni woni yete goto fo ara wiya ɗum massa ɗum wona haydara ko aduna tawa te ko ɗo goppeten ɗum ko Allah tottunoma nayoɓe foof ko Allah tetti nayoɓe foof kono kadi Allah ne wawi tottudema ko ɓuuri ɗum saabu ɗum ɗon tan ina deñna ɓernde mo ganduɗa ene wonde ɗeɗo mette kono wiide sage femme ko joguinoɗo téléphone muɗum ena woni hen ina haala wiyede docteur eɓe hay goto ƴewanimo wiide amo sohli ballal docteur
docteur wiyamo gonmi koye ñamoyde walla gonmi koye wottoyade oɗo saaha mi woƴa kama ɗum ɗon noon ene muusita noon hande ko wiyete ko ñande foof ƴetteteɓe hôpitaux ji ne poti ƴewtede kono ko ƴewta foof hande mbeɗa wawi wondude e neɗɗo mi holla ɗum jikku moƴƴo saabu ko ɗum jinmi hollidde neɗɗo o kono somi yeehi ɗo ponmi wadde exercé to ko jikku gonɗo yiyamo ko kañum yaltata ko ɗum hande wonata défaut o e probléme o saabu goto fof hande ne wawi ɗo waɗante formation o ɗo ne wawi ɗo yiiɗi ƴettede liggoɗo o holla ɗon mbaadi moƴƴiri holla ɗon jikku moƴƴo holla ɗon kala ko ganduɗa ne yiiɗi ko ɗum yiiɗi neɗɗo o yiya e moƴƴere e mbaadi pewdi tawa ko holliri ko wona ɗum wone muɗum so yeehi ha fuɗɗi wadde exerce liggey muɗum ko ɗon hollitta ko ganduɗa hande hay goto andanta ɗum oɗon jikku te noon ene muusi hande neɗɗo o tolno e tan yidde heɓtade ko way noon tawa ballal foti dañde ngal dañani ɗum walla yette haalluji ɓuɓnoji ɓerde walla lelnoji ɓerde dañani ɗum saabu ko lelnata ɓerde neɗɗo ko ne wawi ni yette deññude ɓerde muɗum ha yejjita rafi mum walla yejjita muuseki muɗum eɗo muuseki wawi tolnade fof ko wiide tan heed ɓeydiɗon liggeyaji woni sage femme woni docteur woni médecin yoɓe ɓeydu yaññude ɓerde ɗe ɓe ɓeydo kadi ina anda weeɓani ne muusi ñalawma goto wadde recevoir ko tolne ɓe ganduɗa ko arɓe ina addi rafiji walla ɓe cellani aɗa foti huccidde ko ɓuuri yimɓe nogas walla ko tolne yimɓe capanɗe joyo weeɓani kono noon ko Allah fayuɓe ɗum yoɓe gandu ko Allah fayuɓe ko yoɓe jabru Allah ɓe ganda ɗum ɗon ɓe foti wambude tako ɓe poti wambude ko aɓe kattani ɗum wadde noon yoɓe ɓeydo yañude ɓerde ɗe ɓe ɓeydo kadi hollidde moƴƴere jikkuji moƴƴi ɓe ganda kamɓe goni rafaɓe aroɓe e hôpital uji saabu goto fof ne wawno wonde place dafaɗo kono ko Allah weela koye ɗi konngudi guddeten roɓɓindu jaydeli meɗen tottude won aadi janggo so Allahu lamɗo jaaɓi wiɗon yo Allah waɗanen jaam e kisal heɗonen e addande on ko ɓuuri tengtude bani mon debbo Aissata Ndiaye banggal caméra o Mansour Sow alias Thiat heɗanno en toon.